alaikum wa rahmatullah. On calminama on juurama on ñagama duwa on ñagama yafuya on neldama duwa on jafama to banggue men ga weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique e dendagal pelle men whatsapp hardande min jogori ha ɗoydi on ñaganama allah moƴƴere on ñagama nde ñagontoɗon en allah moƴƴere yo allah waɗan en moƴƴere aduna e lahara enen e dendagal bandiraɓe julɓe foof ene heedi to kaɓirɗe to banggue hello youtube ha mbawen nande ko haalte ko to banggue hello youtube Saydou Abouba waɗa golle joɗɗe mantiniɗe so tawi a yiiɗi heɗade dendagal jeeyato batteɗe e weltare ɓiɓɓe fulɓe naata hello youtube mbaɗa weltare tv keɗoɗa ɗum no yiɗirɗa ni allah yommo moƴƴere so saaha heedi haqqillaji men ene keeɗa ko mbiyeten jolgo miijoji walla mbiyen toɓɓere ganuma moni kala noon ko dimo e miijo muɗum sikki ala toɓɓere men ganuma hande ko ni sifori koye nder reedu meɗen Fouta en cuɓɓima noon wasde haalde wuuro ngo e leydi ndi e diwan o sikki ala ko babiraɓe ɗiɗo kamɓe jiidi yumma e baaba eɓe kodde galle goto galle o ɓe tawri ko bam mabɓe galle o noon wona mawɗo no fewi babiraɗo o noon yani law galle o mone mabɓe foof darni hen banggue huɓere muɗum ko heddi ko ala no wayi bowel tan heddi ɗon seeɗa moni kala huɓere muɗum nde tan ɗo dari ɗo sen jiiɗi mbiyen galle o ko noon foti kamɓe noon Allah resi ɓe resniɓe kadi ɓe dañi sukaɓe worɓe mone mabɓe foof dañi ɓiɗɗo gorko goto dañi sukaɓe rewɓe noon resaɓe jalti galle o sikki ala sukaɓe worɓe ɓe babiraɓe mabɓe jiidi yumma e baaba mone mabɓe foof to huɓere bamum wonnoɗo ko ɗon tan kanum ne waɗi hoɗande muɗum yeehi noon ha woni dumunna seeɗa hen goto noon Allah walli ɗum sukaɓe muɗum ɗanni kamɓe sagataɓe worɓe babiraɓe mumen jiidi yumma e baaba ɓe ɓiɓɓe mabɓe ɗannima jeehi hen goto noon ɓiyum Allah udditi ɗum yiiɗi maade huɓere Allah waɗi dañoyi galle Sinthiana ko mbiyeten Sinthiana ko soodi toon teere mahi toon huɓere fattam lamere galle jaƴƴo dañi mahi toon eggi koɗoy toon cincoy kanum en ɓe goppi noon goɗɗo o to galle ɗo kanum e sukaɓe muɗum sikki ala huɓere mabɓe nde noon nde ɓe eggi nde ɓe uddu huɓere mabɓe nde tan ɓe mbaɗa toon bagasuji tan puyɗi walla so tawi ɓe dañi ko wayno huuɗo en ɓe gadda ɓe mbaɗa toon e huɓere he Allah resi ɓe reniɓe noon ha o goɗɗo keddinoɗo e nder galle o on ne ɓiyum Allah walli ɗum kanum ne yiɗi maade nden o yiɗi maade noon babiraɗo o wi ɓaade o yiɗi maade ene yaha to miñum o kanko hecci o to ko ɓiɓɓe baaba kono kanko heccimo o yahata on o ñaago ɗum feccere muɗum nde hokkaɓe ɓe mbatta e feccere mabɓe nde tan ɓe maha ɗon huɓere wonde fayida kamɓe mba sincoyde kettoɗe haala kana feewi o yeehi o haalani on ɗon wi ala kanum feccere mum nde wawa hokkudemo saabu huɓere mumen nan ɗon huɓere nde ene gantoro o wi ala onon joni on cincoyi galle ene yaaji oɗon mbawi wadde toon hayso ko huɓere taw oɗon mbawi wadde hen bagasuji moon so tawi on jiiɗini huɓere nde ga somin keeli ɗum min mahana on toon galle mum to Sinthiane to huɓere mbaɗon hen bagasuji moɗon on wi ala kanum gueɗe feccere mum nde hokkani kettoɗe haala ka no fewi ko kamɓe ɗiɗo gonduno e galle he oya sincoyi kanko oya mona heddi ɗon e galle he ko heddi ɗon kanko gueɗal makko ngal so wi o maɗon huɓere hejjata kanko e sukaɓe makko kono so tawi oya hokki ɗum feccere mum nde on wawi maade ɗon huɓere moƴƴere ɓe koɗa ɗon taw kamɓe ɓe cincoyade te oya sincoyi yalti galle o sallllahu alayhi wa sallam bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe on sali ha faali ene jogui bandiraɓe muɗum ɗiɗo rewɓe noon an ɗon ndesa e wuuro he kanko keddinoɗo ɗon e galle he o yaɓɓi koyɗe makko ihto bandiraɓe rewɓeɓe o haalani bandiraɓe rewɓeɓe haala ka ɓe mbiya ala ɗum ka hay so hangama o suusa o wiyala o jaɓani bandiraɓe rewɓeɓe jeehi to makko kalnimo o sali haw faali bandiraɓe rewɓeɓe mbimo wadde ɗum noon ɓaade ko noon hankkadi ne kanumen ngala to makko ngala ga makko ko ɗo haala ka woni bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe mbatti so tawi en gondi e galle nder wuuro ne faaɗi an Allah newnanima a yi a sincoyi feccere ma nde mbate a fota hokku ɗaldude woɗɓe heddiɓe e nder galle ɓe kutoro feccere nde kanum en mbasa yaltude galle o kono ala en ji e nder Fouta galle tan galle baaba
enen fof jehen cincoyen goppen galle o taw ko winde taw goto men no wawno heddade taw monen men fof ko jeeyi ko nangto hen ha tiiɗa wiya goɗɗo o heɓata mbati ko noon foti wonde walla wona noon foti wonde sene jaabe ko noon jaaboto oɗo gorko no waɗi ni o sincoyi gueɗal makko ngal o wi hokkata oto mbate ko waɗi ko ne feewi walla fewani sene jaabe ko noon jaaboto mbate oɗo ene foti ñagade mo feccere mum nde foti wiide feccere mum nde mbate ne foti ñagade kamɓe fof ko babiramaɓe ɓe tawri mbate o fotano tan wiide kanko ko kamɓe ndendino galle o yeehi omo had huɓere so on ne wela sene ɓetta sene jaabe ko noon jaaboto mbate bandiraɓe rew omo foti rewoyde to bandiraɓe rewɓe to o haalana ɗumen haalaka walla ala o fotani sene jaabe ko noon jaabe mbate bandiraɓe rewɓe ene poti wiide force on ma hokka oga feccere mum nde so tawi jaɓani ɓe ngala to makko ɓe ngala ga makko eɓe taƴoro musiba hunde ɗum ɗon mbate ene foti wonde walla fotani wonde so wonko weñi Allah he wona ɗum wonno saago men so wonko feewi en koto Allah to Allah ko pewɗo pewnowo yo hol en lawol pewɗo rewnen hen o ko musidɗo moon Ibrahima Saydou Kane ɗaccanaki jaafoɗon Allah hol en ñande wonde